men hamde jami ɓe ganda e toujours ɓe ketto hirde men hirde mon wettede kawrele beleɗe ma en mbeeɗa hoɓɓe ɓe ɓe calmina ɓe mbaɗa présenté koye mumen ɓe ganden kadi homo woni ɓeeɗo hoɓɓe tawa Sénégal in ɗumen hetti département de Linguére in ɗumen hetti e sehilaɓe ɓe ketti jamma hande noon e heedan en to kaɓirɗe to ko Alassane Démil Ba e ko kam jaggaɗen en kabirɗe wadde en mbeɗat koɗo men mo ganduɗa hoorema e kam wiyete Demba Hamme Guissé waɗa présenté hakkude mum kadi e sehilaɓe Demba Hamme bisimilla. Jarama assalamu aleykum bandiraɓe. Salamu aleyna rahmatullahi barakatuh yo kisal Allah wona men. Caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Allah addi kam ɗo e wuro Daara Jolof abbade Pulagu e ɓiɓɓe mbimami en mboɗo arde bambaɗo ngana gonduɗo ko bambaɗo wondata male ko yiɗede wona hulede ene wiye Alassane Thioubéry Ba to Hamaraɓe. Allah addi min ɗo noon giɗam sehlam bandam Modi Samba Ndiaye on woni jaatigam o wimi Demba Hamme bisimilla ɗo e Daara Jolof o waddimi to galle Amadou Ndiaye ɗo o bismimi ɗon kañum e ndimagu mum e moƴƴere mum e rewɓe mum mana e bandum debbo ɓe gandane e koɗo ɓe Amadou Dia Mamadou Dia kanko Modi Ndiaye minen gardi ɗo e radio e tawede Demba Konté to Hammadou Hunare. Modi Ndiaye ko Seeno Palil Jeya e kañum e joom suudu mum Mayram Dia. Heeƴi noon hamin jetto e radio he min beltina bandiraɓe ɓe e sehilaɓe e tintinde yimɓe ɓe min naati wuro ngo ɗum woni mana kirndulamen ɗo e jonde. Golle jooɗi peewi Demba Hamme Guissé e mbeɗa andi ɗo ɗon jooɗiɗen ɗo radio Ferle FM 94.0 la voix des pasteurs bandaji mum kewɗi nan ɗo bandaji mum kewɗin ɗo nder Jolof baɗaɗi ɗo nder Sénégal a baɗaɗi caggal lesdi kala esi e ko woni hande ɓurata won jewte amen ko Demba Hamme Guissé yimɓe ka nanatnoɓema ko yiɗnoɓema yi a are Jolof a are Daara Jolof radio biyete radio Ferle FM namne ɗe kewata ko sona e Pulagu ina ma hetti yiɗɓe ma ketti sehilaɓe ma ketti beltina bandiraɓe e yimɓe belto ha émission o woɗɗo en duwel naat a nder jewte bunni namna nder gol meɗen hakkude men Demba Hamme Guissé se bismima en noon e kam wiyete Samba Guela Djumourou Ba kam woni directeur radio Ferle FM kam dari ɗo jiiɗo on sengam goɗo ñaama e jaggi technique o ko directeur programme ɓe fof tahno ni hen tahno koɓe ɗana yima minen ɓolɓe gonatno ɗo ñuba mumen taki ɗumen ɗo darade ɓe paada ha Demba Hamme Guissé ara eɓe gandi Demba Hamme Guissé neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo jiɗɗo leñol ngol darnatinde Demba Hamme Guissé holko mbiɗa bandiraɓe? e jarama mbami wiide bandiraɓe tan bambaɗo mo gondumi o haala en konngol haɓe ceerno koɗo woye kaalo yimɓe ne jeddodira beele Demba Hamme hoɗata walla haalata ala Demba Hamme hoɗani haalata tan Alassane Thioubéry konngol ha yimɓe ceerno koɗo woye kaalo Demba Hamme Guissé Allah jarama so neɗɗo naati radio Daara Jolof naati radio Pulagu mbundi Pulagu dendangal ɓirowo e gaynako biyo wimami min calmini min juurima e tawno bambagu sa nani ɗum tan ko Pulagu bambaɗo so fuɗi Allahdu kanŋe hoore sinnama tan joffinte koye pullo min calmini diwanu min calmini wuro ngo dendangal Pulagu min calmini worɓe gendiyankoɓe
tawi worɓe gendiyankoɓe pulagu noddi Demba Hamme Guissé e Alsane Thioɓiri Baro Hamaraɓe woni kaldo e moon o ɓe mbaɗi koɓe gowri wadde kadi alay saago min jewta pulagu bisimilla eyo bandiraɓe ɗo wiyete Saygalare Hammadi Paate Pullo Sigo Kunari Bambara ɗo ɓe mbiyata ñande kala jombajo hoɗana ɗo ko Hamadi Gimba e Bamba Gimba e Ousmane Gimba e Mamoudou Gimba ɓe ko fulɓe woɗaɓe hare karta fulɓe kamno e bamarankoɓe koɓe worɓe nayo fulɓe ɓe kaɓe e bamarankoɓe ujunnaje nayyi gorko balɗe tati e tawede lamɗo mana Sarkulle biyeteɗo Makam Simaga on saaha Sarkulleɓe laami fulɓe e warede Alpha mana Almami Boubacar Sogui to Dimat warede ɗum Gori kamɓe Sarkulleɓe ɓe kaɓe fulɓe ɓe balɗe tati fulɓe ɓe ne jogui ɗon ñale wuule e nder wolde e ñale ngue aaɗi jibini ɗon ñale Saygue ɓe mbi ɗum Saygalare bam jaarejo biyeteɗo Ceema ko je on saaha kolli jettaki leeɓi nayyi yarata koye leeɓol gotol mbiyeten Moloru hande ñande nde wolde wadde carte foosa carte e jibinede ham boɗejo duuɓi 100 nde ham boɗejo yonta o wi o yiiɗi ko addanede suddare enen mbiyata hande gaasi walla leeɓol kaari en o wi suddare fulɓe heɓa nde ƴiƴam ɓe ƴeewi mana kolli ɗi fulɓe koɗana ɗi pop ala heɓa e ƴiƴam so wona Saygalare Fantang en Canani en Jurkelle en Garba Mama en Jaru en jaru ko Sarkulleɓe jeyno Galo Segene Mabo hepti ɗum hoɗani buubarɗo Galo ɓe tawi ala foto fulɓe keeɓe suddamare wande a heɓa nde ƴiƴam so wona mana Saygalare ɗum woni ham boɗejo hoɗana Saygalare ɓe mbiyama ham boɗejo Hammadi Paate Pullo Sigo Kunari Bambara dargo jungo dargo tondu Allah awi kaaƴe pullo lori duballeje Allah mana pullo añi naguellorile mana duballeje pullo añi yewede holno hi coppi wambaɓe bambaɗo Makagna Cheikh Oumar Koddadama Silman Siré Samba Demmali Moutar Ngari Juma Jama Sellegue laaɓal tamata ko juulo birdo bilto jewto gandalla guiɗo Allah o wuuri aduna ko duuɓi mana capanɗe jeeɗiɗo laami ko duuɓi nogas Amadou makko laami duuɓi 13 woni duuɓi 33 Cheikh Oumar e ɓesgu mum o yalti aduna ko ñalawma aljuma fergo annabijo ne yara e duuɓi ujunere e duuɓi 200 e duuɗi 60 e duuɓi jeenayyi holko sakkiti haalde gurdam makko kanko Cheikh Oumar o wi Fouta mbinamu alhamdulillahi rabbil alamin adama e Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane Ahmadoul Gali ko ɗo mi yetti Allah cukakam bonani cagatagal bonani maggam bonani o yeccukakam emi janggue Qur'ana Allah cagatagal mi yilima aduna maggam mi felli jiyade Allah kalifa mon Allah koye mon hedde Fuutankoɓe capanɗe jeeɗi neɗɗo ɓenne ko haɓɓaɓe kala jiiɗa manggu bongu cukako bongu wonno Pulago nani ɗo de Bambaɗo ɗo noddi Bamba Sada Bou ñande lobbude lewende lobbude Siga Aman Ndiaye mbiyamolo barka o fawdir téléphone ngaji Demba mais ummodin ɗorade koɗoɗami mbiyamal barka ngaari soye 100 ujunere kanko yiɗɓe makko e sehla makko e bandi en kala ay mbima so dimmo waƴama ko ñeño dañata tampi koy abada mbiyamal barka noon en dawani leydi ndi
mi wima ko ñeñɓe kebbinirimɓe so wona ɗum sokkama ƴarama ko heewi yadata koye guufi en noddi Souleymani Demba Ramata mbiyama Pullo Ba ñande ñaɗɗen ɗo on jawdalle birani fulɓe jatolde ni laaɗe kartaji daneje Pullo albarka ñande koɓɓillo albarka ɗo en noddi Abdou Thielo ha Tafsiru Jabir fulɓe mbinomo mana fuutankoɓe mislo jama ɓitti yo ceerno Pullo yalto yala ko ceerno Puyɗo wiya mi wima so dimo e ñeeño kaaɓi ko ñeeño tooñi mo anda ɓuural tawani ɓuural sa ronima donggal ɓuural a fawe dow hoore mum son kaaɓi an tooñi ñeeñago ko ɓuural min gari ko haaltande ɓiɓɓe rimɓe ko waɗano wonno so dimo jooɗima e hakkude yimɓe mi waɗi ɗum baba mi waɗi ɗum nena mi waɗi ɗum yo hangama walla o wasima ko ñeeñɓe kaltata ko rimɓe mbaɗi mbiyamo Pullo Ba jippinɗo Alaji Mamma Seydou ronkata cippinde Demba me mbimami Allah holli ene Pulagu ɗo e Daara Jolof président comité rural Alhaji Jalaka ha en tawi jamde simaŋaji ene moɗi nder galle to rewɓe yimɓe ne tudda toon grillage uji ne pelli galle ay wadde galle wadde wuuro jiida koy kanko ko makko koko wuuro mbiyama Pullo ka albarka mi wima ko heewi ne hokka neɗɗo guerte wawa hokkude ɗum gueƴi koɓaji abada ngari Bousra o wimi Demba me nda mbaɗa ndiɗo kalal ɗi mbimi nayam natti fijji an kadi mbiyama albarka noon Alaji Jalaka onde naɗen galle mum nde ala ɗo rewɓe mbiyani gandamo ande amin jetto e galle dimo tan wiya min rewɓe mbiya min ganda gorko mo namni ɗo no walla iggi kanko en mbiyaka noon to galle makko ɗo mbiyama Pullo Ka wonno Cheikh Oumar Kodda Damay Silman Siré Samba Demba Ali Muttaro meeɗi yeeƴade kono makko o wi Fouta mbinama mbo hooram de kono Pulagu no yooɗimi mbimol sababu neɗɗo wojji wiyay Pullo so yooɗi wiyay Pullo so moƴƴi wiyay Pullo so woni jambar wiyay Pullo so alɗi wiyay Pullo so heewi gacci wiyay Pullo te annabi sallallahu alaihi wasallam wino mo hersata natta aljanna Pullo Ka aɗa hula aɗa hersa noon ay so dimo wiyama huuli ñeeño ala o huuli ko gacce ɗe ñeeño ɓuuri gertogal ɓesgal lamnade so wona ɗum Pullo duppitan nayyi naata e nder ladde o hawra e mbarodi ndi dirana nagge makko o dirana mbarodi o fi ɗum sawru daldamo so on huuli ñeeño kay huuli gacce ɗe Pullo Ka albarka nuli kaltoyowo noon mi wima ɓene jiiɗi gaye busraji ne donki ɓene kokka gaye busraji ɓene jiiɗi yaade makka ne donki ɓene jibina toon Pullo albarka de annuli kaltoyo enen nodde ɗo président comité rural Pullo Jalalo mbiyamo Demba Jalalo ɓe mbiyamo Demba mana remme mbiyama albarka ñatɗe jofɗen galle makko nde o tawani ene galle mum mettini laawi wine haɓa e meɗen abada wonno mo andi koni ndimago mo andi koni ñeeñago cinkorgal ɓiɓɓe yontaɓe mbiyama albarka mbarago albarka teddugal albarka kalisaji albarka nafoore ujunnaji sappo sappoji albarka duuso ayi mi wima hakkude bisimilla yen jiidi jaam ko yolde wawa tajjende so wona ɓi moƴƴo Amadja jeewo makko takko so baaɗi ko walla bandi ko debbo Maymuna Dia ha Amadja eɗen nodde ɗo Alhaji Bacce ha mbiyamo Pullo Ba so jubbino nafa so tutti nafa so jolni junggo e poose ɓuuri nafa mi wima so yimɓe tato jiiɗima ɓuurani banden puntima so lamɗo yiɗima banden kulanima puntima so ceerno yiɗima ñawdima dawi kono artani funtima so galo yiɗima ɓuurani banden funtima a nani Saygalare ɗo mbiyata ñande kala jombajo yo Allah hokku jaam sama antal guya ɓingal ba e buubu yo Allah hokke jaam Pullo albarka de
hay kolli koɗoje bayloji wona jinneji wona malikaji ko bani adama en no men ni aduna ko meeɗi yettete ko nattino ko hedde aduna ko ñaane makka suuro mara sondu yiɗa komi dimo waɗa neɗɗo dimo wona dimo ittata ndimago neɗɗo dimo laaɓa reedu weeɓo jungo nanga ɗemgal mu anda ko ɓuuri anda ko foti ɓerni wasi wadde parlanteji fodde rewa ɗon ɓenna kono komi dimo ko dañƴa piiɓa ko haala jedda sa ɗanima finta ngal ƴoɗɗa ɓirta mbiya ka dimo wona gonga ha pulla boɗaji a nani ɗo de haruna aliyira en jatiki makko hamid ba boy mbiyama albarka noon o nani Demba Hamme naati daara yabɓe koyɗe makko ari galle jatiki o wimi Demba Hamme bisimilla ma wuuro ngo o wi mbaragu ma bisimilla ma galle mbimomi albarka ko heewi ne hokka neɗɗo guerte wawa ko ɗum geeƴi koɓaɗi asilamen bandiraɓe ɗo wiyete sembeleji poyi ta ko jimme na ko jimme ɗiɗo mbawa goto hattanani yuman sappo yiɗa yuman goto ala ko sagara yera yummum looƴo ɗo mbiyata lacciri huuɗo e tew fabude so defdama ñamotako lamɗa hu sangi duuɓi capantati duuɓi jeeɗiɗi o laami o anda juɗɗo anda dabɓo garat koɓe laada ɓe jaada koɓe laada o wiya nunko yabba nukkuru yabba birbiri ya o cukalel keccel lamɗo waɗɗumama ɗo ɓe mbiyata ngoloɓe jeeɗe mbawa yara ndiyam ɗam yaroɓe ndiyam ɗam mbawa ngolde jeeɗɗe ɗo wiyete sagarere yummum looƴo ɗo woni bawɗi samal samguma ali baggal dadde sama ñalel pullo nen leli kali ha ɗo mbiyata sére duna sére weeli nande metti yiide so ɗo hoɗanoma e konu Seykou Oumar kodda Adama Souleymane Séré Samba Demba Ali Moutar haaɓe ballodiri koyngal konu batu mo wona ñooro jooɗiɗo fof wiya subhanallah alhamdulillahi allahu akbar en afli fetel mum wambaɓe ko jeeɗiɗo mawɗo wambaɓe ko ba jali gana ɓuuri wawde hodde kolli ɗi tanne o wiya ɗo noddi welnde hamallade welende hamallade Sammamoudou Dialalo Alpha Oumar Ceerno Bayla Lamtoro Hamme Sewe Decce Botol Sawako Elmari Ndia Warɗa Ali Jeribi Bou Mamadou Boubou Ceerno Djibe Ceerno Bocara Souleymane Takko Daoud Samba Takko Daoud Diatoul Coulibaly Alpha Idriss ñalawma kale capannayyi go silama kurtide teppere o yo wondiri mo Allah sinno ko saso wonta wan ndiyam noddi Ismaïla Oldou Pullo Ba albarka ñande lumbel laana mbima ko yeeyino hokka neɗɗo guerte wawa ko ɗum geeƴi koɓaɗi o loota Demba Hamme hokka ɗum nayyi hokka ɗum mana kalisaji Pullo Ba so Pullo wi joni mi gollata lekki natti jarde wona gonga yiyani lekki galle Oldou Baki abada nani poyi Alhaji Jalaka ɗo woni sembeleji poyi mo suusa yo woppu mo wawi jooɗa noon aɗa suusi aɗa wawi hoɗanaɗo ko bamranke wiyete ko Siré Bass jaarejo ari ñaganimo Siré Bass garmi ko ñaganimo ayi bisimilla o garmi ko ya hokkam wonkima o wi wonkam o wimata huuli o wi ala mi hulani o wi jaarejo winama o gueɗe jeenayyi nayyi te wuuro gueɗel fof mi hokkima temedere hen tani tongue gaynetake hen tati gayne tonguetake hen tati gaynetake tonguetake ene tongue aynetake ngeloba e pucce mbabba ene ayne tonguetake naggue mbeewa mbaalu aynetake tonguetake rawa ndullu ndu guertogal o wi wona jawdi jinmi mbimi ko ya hokkam wonkima sa huulimi hoota o wi jaarejo fattam seeɗa jaarejo fattimo e nder yontere wotere o nangui sappo e nayyi wuuro fof nangui ɗum o nangui joom wuraɓe o nangui jawɗele ɗe o addi hokki jaareɓeɓe jaarejo wi mo Siré Bass garmi ko namnadema jawdi mi wonkima mi wona jawdi wona jamaragal o noddi debbo makko jeewo o wi mana debbo jeewo anani ko jaarejo haali ko wi hokkumo kagurankoɓe kartankoɓe maslankoɓe jamarankoɓe ɗo keɗima wiyetede ka huuli o wi jaarejo tanni hoddu ndu jaarejo tanni to Alassane Thiobberi fiyata ɗo sa suusa woppu sa wawa jooɗo koy ha sengene ngenne ha Bamba oto wat
jaarejo mana tanni hoddu ndu o yiddi wutte makko o liggo itti ñawdal ɗa o yeddiri tu makko goto o dicci yeeso jaarejo o waɗi laaɓi ko fawi wuttule makko bange nano o ñoƴƴi ha yetti tegtegi ɗo wawtiridu ɗum o wonay fodde tegtegi ɗi jaarejo ne hoɗa ene wiyamo sa suusa woppi sa wawa jooɗo ha yeeso go toɓi baade jaarejo wimo siré bas kagurankoɓe kartankoɓe masalankoɓe jawrankoɓe dene keɗima a jogor lugde o nokki leydi o waɗi hunuko ha heewi hoto lugde omo fooɗo tegtegi o jaarejo ne hoɗa hawo serte woni ko fukki to jaarejo hoɗi ɗum wiide sembe leydi poyi mo suusa yo pumo wawa jooɗo en noddiɗo alhaji amadou samba kane maire de hunare oɓe mbiyata délictade de l'ONAS albarka ñande mana ñande Dakar nde 820 000 ay mbimi dokkal yo tikku wela haalde ɗo noddi dabbo darde juurɗa tigui celluɗo wonki jawɗo dokkal wiyete yer lidel o fewjantaki aɗa kaari jaɓa mbiyama albarka kanko e abou cimbo waɗɗo nangue nanggue tello nangue wo pettiɗe dawol yooɗa gartal dugdata e sandal muri less passé sibo rewata less ɓe mbi Demba mais min jarta oto kay jara koyngal a baɗa wonata e aduna albarka oto wiyete pasro ɗum ko 2006 wonno min batti 2000 mana 12 kanko yerlide lo wimi Demba mais 2013 darima mi hokkimo oto mbimi gonga so dimo waɗi watti waɗi koko wawi hay so gamir tiggo yooɗi ko yumma nanggue balabe poy ɗo mber séré duna séré weeli nande metti yiide Cheikh Oumar koddadama silman siré Samba Demba Ali Moutar o meeɗi yeejade kono makko o wi kalne kam jambaru ɓe darniri ɓe jaali o wi gore kaale jambaru ɓe darniri ɓe jaali o wi kalne kam jambaru ɓe darniri ɓe jaali ɓe mbimo Saydou Oumar jambaru kono men ko Alpha Oumar Ceerno Bayla Tafsir Hammad Kouro gorko toroɗo banwano ɗol ko waɗi mbi kanko jeeyi calminali tati mada ba salan mada ba walan mada ba beeko koy Bamba Sada Bou pullo albarka de o wiyete mana hokka jala mi wima rewɓe nana ñeñɓe ndewde rimɓe kono mana ñaare pure ndewe nayyi ni holko sababu ñaari pure ndewe nayyi ñaari pure mbalata koye dow leɗɗe nayyi mbaala e bille mumen so nayyi ɗi duppirama ñaare pure ɗe tello ndewa e majji nayyi ɗi ne mbaɗi kooti aɓe itti nana aɗa itti kooti ɗi aɓe ñaama walla nayyi ɗi ndiwna tenke ɗi toɗɗo walla nguufo jaltoji e kunuji e ñeñɓe ndewre rimɓe ko nafoore wona yaware ɓay kon ƴettata laccire kosam irta ngaɓa hunde ko nokkallo guerde mbaɗa toon jeeƴa hoore wonani wuli wonani haaɗi ko noon yoodi ñamirede poyi bambaɗo mi wima so joom jawdi sikki tan jawdi yoni o juumi yo rondo kees kanŋe o reggondira e joom pol beñe ɓe garat sukaɓe gooni ñanden kanŋe jarata ko beñe ɗe jarata koy e oɗon jamanu mbimo jamara ko Alpha Oumar Ceerno Bayla Tafsir Hammad Kouro gorko toroɗo banwano o yol ko waɗi mbi kanko jeeyi calminali tati mata ba salan mata ba bealan mata ba beekom oy ko ɗum firti mbi mata ba salano so arɗo yani arani barmi bobel wombaki wombi safi ngujuno ko fuɗɗi kijanno ngu deƴƴi polanno ngu deeƴi barmude watti dasde maayo ɗo hay goto heddata koye jikku jana goto fof heddata koye jikkumo omo lomto temedere gorko wawa lomtade mo somo juuloya mata ba walan sen garti kono mo ñamminta temedere daaɗo mata ba beekum jamma fof fitin temedere almude o yongu dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro ɓe mbimo jambaro ko Alpha Idrissa o pullo waɗi mbi ñande kale capannayyi go silama kuntinde teppere o yo wondirima ngalla sinno ko saso wonta wat ndiyam pullo nen leeli kale nen leeli gawi nane o yonde ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro ɓe mbimo jambaro ko Sammamoudou Dialal talata mayel oy ko pullo waɗi ɓe mbi capannayyi go gorko o wari nde o wara ñalla talata mayilo heddi o yonno ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro mbimo jambaro ko hamal laaɗi ñalawma tongummi oy ko cubballo waɗi oy subaka tongum mo nogasi gomo hokkata waktu hokkuma kono jaɓaɗi yaade saabu Saydou Oumar ñande o heddi o yonno ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro
mbima hande jambaru kono ko botol sawa ko pullo mana sowana jo wadi mbi kanko dañi koɓe dañani waɗi koɓe keɓani heeɓi koɓe keɓani no ƴettiranno conde waɗa newre makko ha newde ɓawli o holla rew makko urullayni guila e aduna o yonne ko dina fellata ko aljanna ɗaɓata gore namnimi ko jambaro ɓe mbima hande jambare kono ko Amadou Sékou Diadiaɓe Diambala ko Amadou Sékou Diadiaɓe Diambala waɗi ɓe mbi o dawani ɗo wuuro wiyetego yuuri kam haɓɓe ndimago connoɗe ceɗɗo dirinaji biyeteɗo Bocar Hawa en jeeya dara o wayni ndimagol soda ko selle jeeɗiɗi men kelle jeeɗiɗi buuɗi jeeɗiɗi kalis danejo solima jeeɗiɗi boombi jeeɗiɗi ke turke bonno sarangoriyal banggue jalto wudere disay wuro mana e wala makko fune hoore makko Allah de kude condini huufi fetel lowaɗo kapsinaɗo ware euro tawi bamranke goto hen namma guille en lele jargol ne waɗi wuttimo woli tuuba woli paɗe deyman o yabba fo ma wi fo baba o ƴewnam to pengal to mbaɗmi ndima ngam ngu o ɓiyam woƴimi ko mbaɗaɗo jonguru ɓiɓɓamɓe dawi guese guerteli ɗaccaɓe garta mbaɗanma pengal Amadou Sékou Diadiaɓe Diambala deƴƴi ha ɓooyi namma guille deƴƴi ha ɓooyi o bamma kalmi ko ɓiyam matana jaabimami ko Amadou Sékou Diadiaɓe Diambala deƴƴi ha ɓooyi o fi koyngal leydi o yerɗi namma guille marɓe leydi o ƴetti gata waɗe koyngal nimangue o ɓami jargol ngol o lelti hen namma guille hoynimo dow jargol to yiguirte ɗe mbayi wojjude ni yennana wona ñande hen o meeɗi warde hoore deƴƴi ni Allah sara yoni o bokkini gata kay koyngal namma guille o bokkite koyngal ndimangue o sindi gata o dow koyngal ko bero jooɗe la hirke o yerdini fende jeyli koɓɓi namma guille wiyam ñawlide o mi ñawlide hen o yinague nde no muto mudde hen so maayi haale caggalam aduna ko meeɗi yettete ko natti kono pullo heddi o ñande karhara o fiya gawal subaka law wuttul tegtegi makko jalti o waɗi peɗeli makko ɗiɗi o ñoƴƴi rutti o haaɓi hen disa makko jafuna o haaɓa Allah sara yoni tooke ɗe ngabbi o junniti Saydou Oumar wi wonde ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata gore namnimi ko jambaro ɓe mbima Alhaji Oumar Saydou min ganda jambaro kokkowo jawdi aduna ko leeɓol kine so bippama guite jomum berloto gondi jawdi e wonki ko fasiraɓe hokkata ɗum so wona ɓi ƴiƴam tedduɗam golle ma jooɗi peewi Demba Hamme Guissé Alassane Thioɓeri golle ma jooɗi peewi en beltima hana feewi mbeɗandi téléphone o boni sowo bang isifaji ɓe yooɓe muña seeɗa en coktani téléphone o joni ko waɗi ɗum taki namde men kewani Demba Hamme Guissé hayso feeraɗo ara Dala Jolof en mbi kasitaji mum no keewi ɗo ɓurat won men hande jewte men ɓurat won namde men hande ɓurat ko cuhliɗen hande ko yo yewtu pulago saabi en nani yeehiɗo ha lobbude arti ɗo ha nder Jolof haali Souleymani Demba Ba e ñande koɓɓirla bonnani ɗo Dara Jolof gam gara commerçant moƴƴo haali Alaji Abdou Thielaw e gorko guirlaje moƴƴo mo ganduɗa kadi ko jontade kadi nder leñol he haali Mamadou mo ganduɗa hoore ma kam wiyete Mamadou Moudi Dia e haali galle o ɗon ɗo galle ceerno mo ganduɗa hoore ma kam wiyete ceerno Ousmane Diop e haali président comité alma yakkani camin pass kam wiyete Alhaji Dial Annabi Ka gorko joom busraji gorko jenggella moƴƴo wadde aduna ko jiiɗa ko cimtol tan aduna jiiɗa ko kadi yo neɗɗo simne ko moƴƴi wadde hande kettoɗen tan ko Demba Hamme Guissé addan en daariɗi haalan en kadi ko pulago nomo yaharat yewtan en jemmo o ha émission o hama nayi o ndu en soktu téléphone o siko Allah jaaɓi Demba Hamme Guissé bisimilla jarama jarogota asilamen bandiraɓe on nani ko Alassane Thioɓeri fiyata ko de bandiraɓe kette keɗe ndu hoddu ɓe wima bambaɗo e bambaɗo jiida koy jaati kam Mody Ndiaye o wimi Demba Hamme oto yejjide Ousmane Amadou Koylel gorko pullo joom ñalande mbimi ko gonga so jikku ma haalama jikki jambere tawa jikko moƴƴani waɗa
bambaɗo baɗo wiyeten jaru ɗo mbiyata bulbul taltal dimari jaru bonni dimari gara bonni sagaraɓe lottoɗo e gallaɗi bandu men satude arannoɓe tagui ɗo mbiyata Mouhamadou Abdoullahi Souadou Oumou Abdoullahi Souadou Boubou Abdoullahi Souadou Déthié Abdoullahi Souadou Siré Karimou Ndiar oy kala malla tagui kanko ɓuuri nandede Mouhamadou Boun Abdoullahi Boun Abdoul Mouɗalabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbi Mouhamadou Abdoullahi Souadou ko nanduɗa e annabijo o wiyete ko Mouhamadou wiyete ko Mouhamadou Ba makko wiyete ko Abdoullahi baba wiyete ko Abdoullahi yummakko wiyete ko Aminata nenam wiyete ko Aminata Mouhamadou yeehi hijjore ñande altine minen nodima dina amdallahi o ko ñande altine Mouhamadou ɗacci ko ɓiɗɗo debbo goto ɗum wiye Fatimata binta Rasulullah minen ɓiɗɗo debbo goto jogui min wiye ummo dañi Modibo dañi Sidi Modibo Sidi malla sidani jaru asilamen bandiraɓe jaati kam Mody Ndiaye numéro téléphone makko mbiya ko 424 73 41 424 73 41 jaru Tidiane hamme wunnere o wi jeeyi jaru tan ko joom hirane kokkowo temedere diwtowo temedere ñamminowo temedere bubarɗo gallo kunto gallo anta gallo amino gallo ñamani gacca gallo cakkal ñakkal ñakkitigal suudarɗo gallo hoɗanama ɗo umrowel Samba Donde mo soogi donde ñamani gacca donde pullo felle rewru cuuji jajja e holle birde pullo mo dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe Mabou suude paade mbiyamo Soundiata Keita ko lamɗo manden Keita yetta mbaggum fiyatno ko darungu bone majji o to yiile gonga yaltiwa fenade suuɗo junne mawɗo wona pijjiɗe sukaɓe o dañi ko naare Soundiata naare dañi Boukari naare Boukari dañi Banna Boukari Banna dañi gueɗal Banna gueɗal dañi Teŋelle gueɗal e Mali gueɗal Teŋelle woni deniyanke Mali woni jaalalu dañi Ali Mali kay Moli Mali kay Samba Mali kay Paate Mali kay Pateri Ali Lami Sare Ali wiya Ganguel Juude Moli Lami Sare Moli wiya Garle Siwe Samba Lami Sare Samba wiya Matame Koundel Jobboy Silli Pirpe Gamaji Gama Duule Ole o Lami Gamaji o laari leeraɓe Lamiɗo Gamaji o dañi yettum dañi donde dañi coyri donde Mamoudou Donde Samba dañi Umroweli Sawa Donde pullo ma yani o korsam julde jofde aljuma moƴƴere malade hayso pullo wi pullo bandum no wonoram hewraka Teŋelle gueɗal o dañi koli Teŋelle e labba Teŋelle e banele muyade koli feri manden fayi mandi kumalli fayi are jaate fayi deji birom ndayi o fayi gabɗe ngabɗe o telle fori o lumbiri badiara koɓe laañi ujunnaje temettati capantati e laaña tati fo lutto ko laaña nayyi ngal jeeyi bolar ngal nima ngal gata kumma ngal jaalo ndondagu sodi ɓamama ñalawma jongi kokke nima we kokke jeeyi bolaru wi ala kokke jeeyi jaalo ndondagu jeeyi jaalo ndondagu kokke gata kumba wi ala kokke jeeyi bolaru kam ɓu suusi rewde nawde dewle kañum woni foɓɓe ne yiwa pullo pello e soñer laaɓa waɗa sondu yitere sodi ɓamama ñalawma jongoɓe kokke nima wiya kokke jeeyi bolaru wi ala kokke jeeyi jaalo ndondagu wiya kokke gata kumba wi ala kokke jeeyi jaalo ndondagu kam ɓuuri suudirede nawde dewle kañum woni foɓɓe ne yiwa pullo pello e soñere so laaɓama waɗa fellugo tiinde sodi ɓamama ñalawma jongoɓe kokke nima wiya kokke jeeyi bolaru wiya kokke jeeyi jaalo ndondagu wiya kokke gata kumba wi ala kokke jeeyi bolaru wiya kokke gata kumba kam ɓuuri suudirede nawde dewle kañum woni foɓɓe ne yiwa pullo pellowo e soñere lewra darta wurde ɗo fof dewlor kural ngal rewno toke ɗe mbaɗa ɗum sodi mamama ñalawma jongoɓe kokke nima wiya kokke jeeyi bolaru wiya kokke jeeyi jaalo ndondagu wiya kokke gata kumba wi ala kokke nima sa inni Allah nima warma so nima inni Allah nima warma sa darima nima warma so nima darima nima warma kanko woni foɓɓe ne yo pullo pello e soñere laaɓa waɗa e ɗakani hunuko o dañi ko hola nima e joñini nima e takko nima takko dañi daw takko e jorgal dañi kumba dañi leyle fuy bo tikka tuuba ne lamɗo joom duntuŋaji wutti jamni ko ñawnorgal kono duumima koldam bajo oño dawol fewa ndondagu yalla yummome bamum Samba Guela ko jeegui Bocar Tabkali mbal walde galla to gueɗe wuuro ɓe mbiyamo Samba tan seyi tan ummolatoma tan o wiyala mboɗo waye deniga koɓe cewgu waye beyni mboɗo waye deniga koɓe mbaɗode waye nayni mboɗo waye deniga koɓe daddo waye ndiwri ni ndima gam tuggal
man wel ko nyande kabukuna dokkel afa baradi bondin baaje barkeje cengu hellere ko nyalawma ñomre cilal ganna baroga jowol boy huldu koy njaaw boy sifi ko jiwel singa linga koy torobe mbolu labbo e dedal fara mbara gamara e bali buruji ko samba sakke samba yana tataga jom dimango de habalde njorol ummu lattoma nyade bil basi ummu nyaltoma nyade cengi ko ilman boy nyalawma bambi bari kowal dibal nyalawma liberia wuldu sabere nyalawma luggere baylo mbara gamara warnobe labba tengella bolel bamba nyade horkade yala be memo samba pucciman tugge añam tongel laskintello e gawul samba ko jidda o men fetti kumal mi santi ma jilman mi bari may gahmi nam lima lam satiki calido mi danni mi goddugol kullu leli ko bane jambili bundu dina ko meedi yettete ko natti njaru alaji jalaka nani do de ha do woni njaru bebe ko bibbe fulbe ngadi ma ko jibneede burani ma yontere ko be kawrudo ko badi kawruda ka wadi de mi wi ma so baraji dartana daro damal jama cakkoda miskino so inde Allah darta ƴeewa ceerno baɗon ceerno Mamadou Bello ni to soringo sa ƴetti kalima darti inde Allah e ceerno tawi koygo no tubane sorti rutto Allah jabaki so inde daraja e dowla kokka ñeño ngara kala jooɗi haala ma bambaɗo mi yino mo ullude yeyni hijjorati mbi domur salmino ullude welami yaani mbi ala yaa tan o welami yaatan mbi ko ɗamma yaade o yimi yaani tan mbi ko makka ummi o yimmata makka ne makka le jikku ay moƴƴo ko moƴƴo tan bonɗo ko bonɗo tan ko neɗɗo woni hen fof farnoto pullo pulago albarka de ha bambaɗo makaña asila men bandiraɓe on nani ko Alassane Thiobil fiyata ɗo de ɗo ɓe mbiyata kaba nayyi jaru nayyi ñuñali kaabi ha pullo bambaɗo wima mana sa dañi hoɓɓe ɗiɗo a dañi ñohoɓe sa dañi goto a dañi miskino yande magalɗen galle demarama nde en ñohani de en dañani ñoode wonno ñoode nde miskinagal ngal fof addata ɗum ko yewede mbiyamo pullo albarka jaalalo on nani ñuñali kaabi ɗo mbiyata kaba nayi mawɗo pullo mi tawi ɗum galle abdal ceelo o wi nayi mbiyete ko nafa ɗi nafa joom majji ɗi nafa ɓiɓɓe majji ɗi nafa koye majji ɗi ɓiire ɗi ñaame ɗi jancata berkiri e suudu ɗi mayete o ñaame laral ngal waɗe paɗe gallaɗi mbaɗe conde fi mana felliri jiyaji laski seere ɓe mbaɗa daha binda ba no ceerno Ousmane Diop en ni yiyeɗen duppe mbaɗe memordi mottire comti yimɓe maɓaro ɓalli men kolse ɗe mana duppe mbaɗe condi cafrere mana noppi musuji songe hayima kayre ne cafrere yimɓe wonduɓe gaye nayi ɓikkine kecce gallaɗi jorɗi ngala jambe lewi ladde ngala paɗi darni laabi kiloji pawli guddiɗo ndiyam ñayoji liyeji bonnoji guese jinnotoɗe e maaji rewɓe resoɓe rewɓe bandumen ñuñoji caggal cuuɗi ɗi guiti ɗiɗi gallaɗi ɗiɗi noppi ɗiɗi kine ɗiɗi bokol gotol koyɗe nayyi indi nayyi kolse nayyi koppi nayyi kolse jeetati nayyi nayi nafi fulfulɓe nafi dembami men albarka nayyi albarka kaalis ɗo noddi colol dadde dow wel temdere bamba ndunguwal baydi sammalal baydi albarka ñande pot noir 2010 nde baraɗi 5 million ngaji tati e temdere ujunere o gorko toroɗo yarani koyngal ñamani tuusi yoɓani luwas ha mbimomi albarka mbaare sall mbiyama albarka 900 000 noddi idi Abdoul Djidja albarka 750 000 o biyema pot noir Dakar min yoɓata mbimi albarka noon noddi mana Mamadou Abou Ndiaye goto ɓurɗo bato kewɗo ɓiɓɓe
albarka temedere e capanɗe joyi ujunere e ngaari Fouta o wi sa yettima nde ɗo mi hokkima ngaari mbaɗa bottari mbimi gonga aɗa jogui noddi Samba Demba Djibi Abdoullahi Samba Korko ilin ni jam li wiyete Samba Diaji albarka ñande ongolade mbiyat Samba li albarka million ngaji tati jeewa makko fawi hen mana ene temedere ujunere Jeliya So mbimon Pullo So ceemede ñaguima sabunde fiyama koye mum woni wonno ko ceemede hewata kecce ɓuuri hewat telke noddi ɓalejo ngunu danejo ngani Alhaji Hamidou Bari albarka o million kono mawɗo mi fenta ko mawɗo mi halta ko boni ko mawɗo mi watta ko boni kono ko mawɗo mi hokkata ko calɗi boroɗagu e tawede jombaji makko coye Babel julde Bongel koto suuri ñiibi jeeɗi mbabba goto wawa nawde koye abada kaskilor Bari naɓe jibbari albarka 2 millions 500 mille asilamen bandiraɓe mbanmi wadde mbimi o wonno sa hokkat ñeño deƴƴe naw jama cakkoɗa daña baraji ɓe mbi Demba me yewtan min seeɗa ko yewtude gonmi min fawi mone daari asilamen bandiraɓe gorko goto o meeɗi wurde dow leydi ko jambaro ko kewɗo gandal ko toñowo ko gujjo dambaɗo jaru noddi Ousmane babaɓe noon kumen Guenar albarka hitande fo hol sere Pullo mbiyama albarka de ay mi wiima so nayi Pullo joofi so rebbe lelto ñuño ko mana ko fofata ko wiya wat jaam tan amin mbawi so bujiri ndi lelima do ko wiyata jaam e boni fo amin mbawi wat tan so Pullo iri reedu harani keddam mi wiima kala mo suuma mum suusano serdu fetel suusa haala men joni ka koy abada e oɗon jamanu kanko gorko ko gujjo ko toño ko jambaru so wujjima a haali o fiima sa wullitima lamɗo fiya lamɗo o wuuri aw dañi duuɓi capanɗe jeetati duuɓi jeegom o meeɗa dañde ɓiɗɗo e aduna omo wonde joom suudu makko ƴetti reedu o lelima o ñawi o tampi wonno ñaw nanguirta nayejo e galle ne her so woppuɗo ɗum warani ɗum o fiftima hoore makko noddi debbo makko o wi Argaye on ari o wiya ceerno kaari nodda ɗum Argaye debbo o ɓami koyngal mi yeeto galle to wi ceerno o naamo o sehlima wi yaar toon wari ceerno o wi ceerno bisimilla ko min nodduma o wi mba o wi to gonmi ɗo mi sellani refi o juuti wonno mana rafi nanguirta nayejo e galle ene her so woppuɗo ɗum warani ɗum mi anda so mbaɗo daɗa so tawi Allah waɗi mi ruttima e joomam joom suudam o ko cowiɗo kalifma Allah makko so dañi ko ɓiɗɗo debbo walla so gorko moftoranimo ha anda guiɗo mum e gaño mum goppa ɗum mi ñamlani leydi moƴƴere ɓe jaɓata kam moƴƴere ceerno wimo yallah jaab kalifani hooti galle mum ɓoytani jomiraɗo rutte makko o yeeti julɗo Diassa ɓe gari ɓe lootimo o laaɓi ɓe ubbimo o jooɗi mana ha juuti debbo Allah hokki ɗum sagum jibini dañi ɓiɗɗo gorko mbi ɗum Sambayel hakke wuuro ngo anje babiraɗo e yewade wiyata ko Sambayel ɓi gujjotta ɗum penowo amo yaada sukaɓe aɓe jaaha ha Sambayel darima e duuɓi 5 wari o wi nene yummiraɗo o wimo naam o wi min kam holko babam gollanno e aduna min nene mi rona babam mi ƴeewa so mbaɗa wawi dañde ɗum
yummiraɗo ndaari mo ronki majji wima Samba oto wat o somi wannama waɗa o mboddi malande ko cuuɗi nde o tellasi mo yabbaka o yabbere heññinde ko wakkere wonta taw tawandede sagguinede o yi Samba o yi Naama o yi bamma ko waɗatno ko awa ɗum ala doole mum ala gandal mum ala jamiragal mum bamma ko gujjo toñowo joguiɗo gandal so wujji neɗɗo haali o fii ɗum so haali lamɗo o nanga ɗum o fii ɗum ala gandal ngal jooɗo tan ko bamma wujji ko ene wawi jogade en ha ma en oyi kono ala ko baba mandira e aduna so wona nguy ko o wiya ha kanko Samuel ɓi gujjota ɗum peno Allah sara goto yoni ko kawle ñaneli ne keewe gaɗa wuuro he o ƴette feere haqqille makko o waynaki hay goto o yeeyaw fandi ñande wotere o soyni poli tati deggodiri ndiwno ardi ndu ne caggal ndu ne lommi o moyto nangui wondu hakkude wondu yeeso ndu tinani wondu caggal ndu tinani o artoyi nene o inamo yande koye fuɗɗima goy ko Samba ko gujjuɗa ono soynima poli tati deggodiri e paye ñande ndu ene ardi ndu ene yeehi caggal ndu ene lommi moytimi nanggumi lombi ndu wondu yeeso ndu tinani wondu caggal ndu tinani o Samba ma fuɗɗima wujjudde kono heɓani bamma Samba mettini kono ko yumma ko haaldata o jooɗi ha ñande wonde kadi o fewje feere haqqille makko o ƴetti korel makko o fayi nder ladde o are kalwar mangal boowal jangal o tawi lelli joyi ne daari bane funnague bane hirnague bane rewo bane worgo goto bane daari hakkude ɗo ene muynini puneji tati o moyto feccitidi kanƴi fo o yetti muynoba o hurkiti ɓinguel ngel o ɓiri mana ɓirguel makko ha yeehi kosam lella o difti hen ɓinguel gotel hay lella goto tinani o artiri galle mabɓe ga o yi nenoyam o yi namoy hande de mi ɗimmiti wi ko Samba gujjuɗa o mi tawi lelli joyni daari to e karawal bane funnague bane hirnague bane rewo bane worgo goto bane daari hakkude muynin puneji tati korkin miɗi ɓirmi korelama e gujji men ɓinguel gotel garmi kosam nene ñamen sa tin tuyama tew lella mbarin ɓinguel ngel o yi Samba ma ɗimmiti goy de kono a heɓani bamma haala ka metti Samba ɓi gujjata ɗum peno Samba caggal haaldata koye nenu mum ala no waɗi Samba deƴƴi Samba wuuri haymo goto kanko Samba ɓi gujjata ɗum peno lamɗo ne ndeyi ndawyal ngal watti toñje hawre debbo itta cakka mum walla itta guite mum walla itta mana en mana kotone mum ko ndawyal lamɗo hay goto suusa wadde en ndawyal naati galle Samba len tan Samba fali ndawyal ha wewi ɗum leydi taƴi leggal dane ndawyal ɓe kutti ndawyal ngal ɓe keeɓi nebam ɗam manaji ɓellere nde ɓe kayni hawriloɗe jeeɗi nebam ɓe mofti tewoɓe ñaami wiya ndawyal lamɗo majji ndawyal lamɗo majji ɓe gaare en lamɗo mi lamɗo ndawyal ma ngol o ndawyal kay ko ndawyal tan debbo nayejo goto are lamɗo e Naamo yan noon ndawyal ma ngal ko kalɗa en ko kala men ndawyal ko ndawyal tan ummino koye ladde tan majji mi yilogol ngal o yala lamɗo ne majjina hoore mum a anda so oɗo nawɗo ndawyal ngal so laamu ma ngo dartata o wino mbaɗanmi hokkam mudo kange mi yilonoma ndawyal ngal lamɗo itti mudu kange hokki debbo nayejo mana sawi mudu kange ngo soori wuuro ngo o ara gallo yewta ha ɓooyo e bandiraɓe julɓe mi salmini on ɓe mbi bisimilla o yeye min de mboɗo jogui tanam sellani wiyama safra ɗum nebam ndawyal wuuro ngo noon ala to keddumi ronki dañde nebam mi anda so taniragal ngel joguirtade sibi ala ko jarnani mboɗo jogui kangam somi yimi sodat ɓen mbi Allah mone seedi min ngala wuuro ngo galle ɓi galo ɓi basɗo eɓe arani arɗo hay goto mana o fulgani hawronki melew o arti ha damar galle lamɗo mo jogori fattono jooɗi o wone ɓiyamo miijo galleji ɗi so ala to furgui tawa haqqille makko ha ɓooyi haqqille makko carte galle Samba ɓi gujjota ɗum peno en o andi o yahani tan o wi ɓen kam no mbayi wasde ni ala ko mbaɗat ndawyal lamɗo kono noon kadi ala to jikke ala ngari mana o ari ga en kanko debbo nayejo o yetto tawi ɗon yummum Samba ne tenoyi o salmini on salmiti wi jaam seelam mi wayraɗo yiidema o mi wona celliraɗo de
mo jogi taniraguel wiyama sellani safara ɗum nebam dawyal wuro ngo ala tomi fondani mi ronki dande mi anda so tanamone daɗa debbo yummum Sambayel wimo ɗum de ko kawis so wona kumpa e kawis min mboɗo jogui ɓiɗɗo to bammakko o pirnono ko ɗo no ƴettiri holno nana sa sen tintodirino a yahata galle ɗiɗi saka tati dawyal lamɗo neno ɗo yewo nanggue law dawyal o hirsi min ñami tewo nebam ɗenen hayna loode jeeɗi amin mofti addu korel ma yummum Sambayel ƴetti korel ngel naato e nder lotto mana ɓeti korel ha wolti addi hokki welwel heeɓi debbo nayjo jooɗino yewta ha ɓoyi seelam joni kadi mboɗo mi hoota o wi a jarama o wi Allah waɗema barke on duusima damargal tan ɓe kawre Sambayel nartetenoyde Sambayel yi nebam ɗam yi nene kaari min mbayrani yidema o ye Samba mi wonano celliraɗo taniraguelam sellani wiyama safra ɗum nebam dawyal wuuro ngo e leydi ndi fof mi fondi mi ronki dañde nene ma no wonno ko guiɗam sehlam mana hokki kam so tana moon tagana hande sellat Sambayel daari nebam ɗam daari nene mum daari debbo nayejo daari hoore mum o nen tawi gongude a wona moƴƴo oɗo debbo nayejo mi teskittako hakkude men jibine tan jiidunoon mbaren dawyal lamɗo en noddanimo en ittananimo en neldanimo ñaamen kadi nebam ala ko mbaɗɗen o ara aɗa jogui looɗo jeeɗiɗo ala kokkatama so wona korilla hokkatama looɗo safritani ko heddi ko mofta kadi so haaju makko yettima taw o sañjoyay yummiraɗo deƴƴo nene kaari armi hokkuma nde maddum hokkuma londe o nde Samba ma Allah waɗe ma barke Samba fukki warum debbo nayejo rewe Samba ɓe jetti manata lodde gonto Samba fali debbo nayejo ɓoosi e leydi wali labbi tagui leggal dane makko o jogui kaltanoyo o nayejo ko wona an oni jogui kaltanoyo o lamɗo so wona an ɓe gaare lamɗo mbi lamɗo joni lamɗo wimi natti famde mi dawyal yeehi debbo nayejo e mudu kanko yeehi e joni kay en ganda no ɗum wayata e lamɗo wi minen de mi natti mbi mataw jomum yiɗi kanŋe joni noon mbatta ko sar kanŋe e beddaji wuuro he kala janggo sagata gorko mo jiiɗen ni tukkono ƴetta kanŋe nangge wendogo yoni tan kanŋe waɗa e mana e laabi wuuro ha hawri gardoɓe mbaɗa yo nden jeyaɗo janggo ne tukkone ƴetta kanŋe fof yo nangge fiye ha watta dardete gotel haala dawyal ngal walla debbo nayejo walla muudo kanŋe ngo yummum Samba fini tan Samba de ɗani o yi kanŋe one sara e beddaji hen ɗumine yummum Samba arina duka ha mayraɗo fof de wiyata feeri boni kono galle boni kay keddiɗo e galle malla wonno de bamma mana ma yi ala dono kanŋe watti sarede e beddaji wuuro nde bamma wuuro nde ko mofta ko heftata saka ko sara ko Samba haala ka yiru ɗum lettan haftiri nene ka haala wono lelo haalda ko ɓiɓɓe taƴoɓe wune ñawdoɓe jooto wona ɓiƴƴo ɓoftone mbaɗo no mbaɗa ni kono woni Samba mana yongi kanŋe o ha yi ha gasi arti wi nene an kam babam ɓe wujjude ko meeɗa wujjude paɗe o wona paɗe donkuɗa ɗiɗo paabi tati woni hen ko paɗe Samba yaltinoy paɗe fumpiɗe a laaɓi o wi babam meeɗa wujjude kañeri o wi katakataji sappo nen ɗo jooɗi kañeri woni hen Samba huɓɓi jangge wadde o tayno kañeri ndi o tagga e caggal ɗeɗo paɗe o ɓorno ɗen paɗo rewgol lawol ha woɗɗoya kanŋe o mana en nangto e kañeri he warto ɓortoten mbaɗo ɓorno goɗɗe ha kanŋe wuuro o fof gasi hay goto yani Samba ne tukko Allah sara yoni lamɗo wi gaddane kanka ngam goto fof woni wi ɗo de wonno ɗo wonno ɓe nangga kirsa ɓe gaare lamɗo wi min kay joni natti gandalam ɓe mbi lamɗo aɗa jogui ɓiɗɗo debbo faɗɗi leydi ndi foof nanggu ɓiɗɗo debbo o mbaɗa ɗum nder suudu udda ɗum toon godditina ɗum yimɓe jeyna e leydi he ɓi a namnaki ɓi galo a namnaki ɓi bas a namnaki ɓi lamɗo a namnaki ɓi miskino a namnaki ɓi gando a namnaki ɓi humam binne a namnaki ɓi arɗo a namnaki ɓi arani goto fof yo ar haalana Fatimata ko waɗi ko guiɗo men cuusa wadde wasta beltiɗo haala dawyal ngal walla haala debbo nayejo walla haala mudu kanŋe walla haala kanŋe caraɗo e beddaji lamɗo waggini mana Fatimata konngol ngol o waɗana suudu nder lowru to o woɗɗitina yimɓeɓe yeyna e wuuro he e leydi he kala sagata baɗɗo ko guiƴi men mbawa wadde yo ar ƴamma Fatimata so haali tawama ala baɗɗo ɗum so wona kañum hokke Fatimata hay teŋe baba waɗata worɓe salsalɓe ɓe bajo ñanti ɓe ngari jiya gorko huccita e Fatimata tan o wiya daari kam o yeey o yaɗen kunno yolde mane yolde kaari o yeewi waɗa andi woni ɗon ko baroɗe o e cewɗi o e ɗon ndewmi ɗi no gubba ga ɗi ne ciika ga mi wonda kam ɓenni Fatimata wiya ɗum ko goragu ko wayno Sada Bedel hafto daro wiya Fatimata daramno o yeey o
yaada andi hakkunde ndendori kam e lumbol ene woɗɗi o yaa o yo ɗon ndewmi kawrimi koye jinneji en mberlotto sotte nder jamma mi wondaka o wiya ɗum ko gorago kono mboɗo namni goɗɗum tan ha Sambayli yetti Sambayli Fatimata o e namoy min de wonko kalantomami kono ko min tan an tan Allah tan wiya yo yimɓe jaltu yimɓe gone hawñitade joni noon ko Sambayli haalan tan pamum ko gujjo ɗum ko Sambayli ne waɗi ha heddi kanko e mana Fatimata o wi Fatimata o e naamo o wi min wonko mbaɗmi guiƴam foof suusa wadde ɗum e wuuro wol ɗum o wi bammanne hano dawyal o wi eyyi o wi dawyal ngal naati galla men kirsum dawyal ngal min ñaami tewo min kayni nebam ɗam hawri looɗe jeeɗiɗi o wi debbo nayejo hokkano ko muudo kanŋe yo yiilo dawyal ngal o wi mi debbo nayejo ari galla men min hersi ɗum heɗi muudo kanŋe ngo min e nenam hamin gurda Fatima ɓami juuɗe mo koye ɗum fawe makko wi ala mo jinmi aduna so wona an o wi kono Fatimata min komɓi miskino sen mbaɗi noon janggo happitte watte goɗɗo kokkodiren finde o wil finde jiɗɗa o wi jawama e jawam mbaɗene sikare ma e mofta janggo sen piren jooɗima e bate so haalama yiiɗi wattede ɓi moƴƴo goɗɗo jaw ngo wona finde Fatimata wi jaaɓi harƴiti jaw mum harƴiti jaw makko ɓe mbaɗe sikare Fatimata o soki Fatimata walde wele wele Sambayli hooti o yetti o soori wuuro ngo o yetti o findini nene makko e nene o wi naam o wi babam ɗe bujjano coktirde o wona ɗum donkuɗa nduɗa fawru coktirde mais gone Samba ƴetti coktirde o soori mana ene galle lamɗo nokke o yetti lamɗo itti jawo e jungo mum o faate Fatimata o sokta o yetti Fatimata o itti sikare nde o yitti jaw mum jaw Fatimata jaw bamum watti no ƴetti jaw makko watte jungo warti o wayna wona kanko walno yaade ni Fatimata finde wele wele tan faye bamum wi baba wi namum yiti gujjuma o yolono wi Sambayli ɓi gujjota ɗum peno o wel ko waɗi o wi debbo mana dawyal men o wi kanko hirsi kanko e nene makko ñaami ɓe kayni looɗi jeeɗi nebam debbo nayejo kokkanoɗo mudu kanŋe yo yiilo dawyal ngal kanko wari ɗum o yoli seedo o jawame jaw makko nen ɗo sikara me o wawa wulde ɓe kasti tan lamɗo wiyo tabalde fiya yimɓe ɓe gari tan lamɗo wi gaddane kam Sambayli maccuɓe ndiri ko wayno Demba Konté tan jetti mabɓe mo kanko e daddude makko e masala makko fo ronda ko mbimi ko mbaɗmi tan o yettina yeeso lamɗo jippina lamɗo wimo mayde bonde ronda maɗa majji ko mbaɗɗa o wi lamɗo koɗo woni o yanka yanude ɓiyam debbo o wi mi yeehi kay o kalɗa no ko kalɗami so wona ɓe jeehi tan mi yeehi ɓe garti mi arti Fatimata wiye Samba kanɗin to ka hel seeɗa mbiɗa dawyal babam an hirsi ñamɗon tewani nema nebam ɗen nena mana en naɗo mbaɗi looɗe jeeɗiɗi debbo nayejo kokonoɗo muɗo kanŋe yo yiilo dawyal ngal an wari ɗum o yoli seede ma o wi seedam ko jawama e jawam nen ɗo sikaram o wi jaltine sikare nde sokta tan jaw Fatimata jaw bamum mbayla e tabal seŋi Samba yaltini jawmi bandiraɓe julɓe ngoɗo wona jawam ɓe daari mbiya o wi ɗum kay ko toon jimɗen ngo kay ko jawa lamɗo ɓe daari mbi ɗum de ko jawa lamɗo ɗum de ko jawa lamɗo yimɓe mbi guit ɓe tukki ɓe jalti mbi lamɗo waɗi ko boni yo wiyata ko jolama yaade to ɓi ko debbo tan Fatimata wone wayde ɓe gari mbi lamɗo joni noon lamɗo yala min kay natti gandalam mbi hande kay dañimo kalɗa wattu kadi o wi Fatimata kadi yo rutton nder sutto o yiyani kadi yo sagataɓe jaa toon sagataɓe kadi gari goto fof ne haala ko meeɗa haalede ko wayno Dulo Bambaɗo en mi ummima ñooro tugunne ha jettimi mana ñooro manggo jaami jolfu en banna en ndewmi tinti ba en kama dappe en baroɗe ne luuka ga ɗum ɗo ene cewɗi ne mbaɗa pobbina ñuuña ga o wiya ko gonga mboɗo namni goɗɗum ha Sambayli ɓi gujjo fandi tan mana mbiya yi Sambayli ɓi gujjo ta ɗum peno kadi nenara ummina ɗo yimɓe taw haalta ko waɗi dalilu hawo yetti tan Fatimata o nam o wi ko min tan an tan Allah tan ko kalami mande ko Fatimata wi ardi en ko sen kaldi ngula o wona ande de Fatimata wi yimɓe jalte yimɓe jeeyi no dukoya ay ko Sambayli haalantam ha yeddi kamɓe ɗiɗo wi Fatimata o wi nam o wi bamma meeɗano sarde kanŋe e beddaji wuuro he o wiya o wi ko min waɗi kañiri paɗam yaɓɓiri mana kanŋe o ha laaɓi artiri gallamen ga min gurdi ala guiƴam cuusde wadde ɗum so wona an min o wi wallahi Samba ala mo jinmi aduna o ɓami juuɗe makko e koyɗe makko lele Samba o wi kono mana Fatimata kokkodiren finde o wi won finde jiɗɗa o wi Abdoulou Souwale lay seeɗa waddi o fembam banggue hoore Fatimata fembi Samba banggue hoore ha laaɓi o wi nanggu sugundo e Rasuwal o e les seeɗa mofta janggo kay wuuro ngo ala pembiɗo banggue hoore so wona min
Fatimata Walde welo welo sali ɗanade o warti tan kanko Sambo findin nene makko e nene o innama o wiyan kam babam wujjano rasuwaluji Allah siraji wa ronkani ɗum o ƴetti rasuluji Allah siraji tan o soori wuro ngo mawɗo kaalo wuro ngo nana fof o wurtuɗomi ɗoygol o femba ɗum mana banggue horo ɗaccalel o hawo yetti lamɗo wurtum ɗoygol fembi ɗum banggue oro ɗaccileli warti o findiri yummiraɗo e fogam yummiraɗo foogi hoore nde ha laaɓi o ƴetti nebam keccamo tirki hen o ƴetti kala makko fiili ha hoore nde majjo leli jaru kanko Samuel wi gujjotanum peno Fatimata Walde wel fintan wi baba o inama o suwal nen laysen nen sukon nen o koɗo woni o Samuel ɓi gujjotanum peno o ko waɗi o wi kanŋe ma mbannoɗa e laabi wuuro ngo o wi kanko hocciri kañiri paɗi makko ha laaɓi ɗum ɗo woni finde amen fendimo banggue hoore ɓe kastiɓe gayni tan lamɗo wi mana gaddo e Samuel ɓe jetti tan ɓe dasimo ko mbimi ko mbaɗmi tan o yettina galle lamɗo o dari lamɗo wima mayde bonde tañ maɗa majji ko mbaɗɗa o wi lamɗo ko mbaɗmi kadi o wiya yahanoto ɓiyam debbo e tawi gogde lamɗo aɗa hawni an mbiya yo yimɓe jaato ɓiye debbo so jeeyi gatti kadi nodda ɗumen mbiya ko kaali o wiya sukka tan ko kalta ko Fatimata wimo Samba ko kanɗintoɗa ko wat jam jam kanŋe bam wanno e beddaji wuuro mbiɗa ko an hocciri kañiri paɗe ma ha laaɓi woli seede ma o wi mboɗo fembuma banggue hoore rasuwale lay seede sukun min ala pembiɗo banggue hoore sowona Samba wi ɗum kay ko babam ñamlani on moƴƴere tan mi yoɓetake moƴƴere minenne ko guurmi ko hooram fuɗani leydi wiyemi fembima banggue hoore tan o fi mana o itta kala ka o tukki hoore nde lerdi yimɓeɓe o wi bandiraɓe nde hoore meeɗi wadde leeɓol yimɓe mbine hawnide o wi ɗum kay ko yawa tan baba kaari de no fo mana ne fembi banggue hoore on wiya ha nga ɓiɗɗa tan ko fembata banggue hoore dumbita kalum tan tawa ne fembi banggue hoore baba karin kay fembi banggue hoore baba karin tan wuuro ngo fof wonti min kay mboɗo fembi banggue hoore ha lamɗo tan itti kalum tawi kañum ne fembi banggue hoore lamɗo jaali wi Samba wallahi ka gorko Fatimata wone wayde Samba arti galle mumen jooɗi ha ɓooyoyi nene o wi nam o wi min noon hande mboɗo wujjo e lamɗo o wi ala koye bamma waɗano ɗum ɗum noon walla mi yalta wuuro ngo so wonti bone mbasi o yala a habrata hay goto habratama an habrata yimɓe ko ɗo mbaɗanmi tawat dara wonta jaam Allah sara yoni tan Samba Faye gaɗa wuuro so hawre hem rubu nder tindo ƴetta so hawre haari tindo ƴetta so hawre ɓodde tindo ƴetta ha sac makko heewi o ngabbi dow ciluki bamulo haɓɓi toon sac o o arti nder worɗo acca wuuro ngo leeli o wurti lamɗo e koygol ɗoygol o tawi ɗum nder suudu mum tan mana o suuti ɗum o reggini ɗum ha waddi ɗum ciluki less bamul tan o lelni ɗum o haɓɓiti ɗum ha o gayni tan mana o ngabbi o yettude sac o wonde o jimte lamɗo tan o itti ɗum e ɗoygol lamɗo waɗi ni felti guite naaɗi tan mubɓi guite mana ƴetti guite ɗe tokni tan fote leɗɗe fote huuɗo fote guenale wi ilallahu wahidun majjirjil jalali wol kirami tan taw waddi haari o wi ɗum korop o wi sukko seeɗa lamɗo ferdi guiɗi holde e bawɗe Allah tan tawa addi wonde o wi ɗum korop o wi heɗo ko min Allah haaldata e ma o wi Allah neɗɗo nanima wuli saka yima o addi wonde kadi o wi lamɗo korop eɗa heeɗi o wi Allah neɗɗo ne haalda e ma wasa heɗade o ko min Allah dumaɗo batuji mbatta nder wuuro ɗiɗi yo kaɗa hande o wi Allah so na funni nangue mi woppi o wimo noddata toon aɗa wiya yeyru ɓiye debbo o wi Samuel ɓi gujjotanu peno taw wonde ari o wimo hayre wonde koroɓo o wi nden inde yo haɗa hande o wi kalɗo nde fof mi waɗa ɗum janggo o yaɗandi kalantumami o ala o leydi ne ma ndi pecca banggue kokka Samba laamo banggue laamoɗa banggue ɓiye debbo Fatimata kokka Samba resa sa salima min Allah mana janggo sa armi adduma ha ɗo mi warma o wi Allah neɗɗo ne addodira e ma so malaɗo jaam fo min kadi sa funni nangue mi waɗat ɗum o wi joni noon muɓɓa guite ma mi nawtuma tumminoɗa ɗo sa salima wi aɗa yiyami maya aduna ma bona lakara ma bona laamu ma bona o wi Allah fotani noon o yeeyi ko muɓɓi guite ko itti wutti makko haɓɓi guite ɗe ha tiiɗi Samba el telli reggine mo hawo naati suudu makko Samba yaari caggal artiri bafal ngal wuddi tan mana e no itti lefol ngol guite makko o huɓɓi lampa ka tan o tawi debbo ne ajjitini hara o wi debbo hello e haqqille tar debbo wi guiɗ wi jaam ko ɗum woni pinata ko fiide yimɓe yo bone rewe yo mayde bonde ronde an kanga ɗo mboɗo jodde ma ɗo Allah aranami ɗo ha nawami bamul debbo ko mbiɗa o yiya deƴƴu tan hoto ruttade mayde bonde soppimi debbo yankama ƴewata ka o mbimi ya sukka yani ɓanɗam ɗum no ɓuutiri debbo deƴƴuɓe leeli
ha wi tan jooɗet mana en ɓe kasti tan jooɗi o jayni tabalde wuro ngoari o wi gaddunoye kam Samba ɓe mbi gujjata ɗum penowol binni mbi kaɗo kirsiyamo nden inde haaɗi yande on irsawi gaddoye Sambel tan ɓe doni Sambel ɓe gari mbi Sambel arnoto lamɗo wi mboɗa ar ami looto ɓe gari mbi so lamɗo min de min noddimo hande kadi wiya o looto o ɗacca o looto o ko lamɗo Samba fewti ari yettini lamɗo meɗi o wi noddirmami de Samba ari o wi hanki Allah wi o yala lamɗo haal ko yimɓe nana ñande fof komi yeyti ɓiye debbo mi haali ɗum waɗi hande kadi ko Allah wi kono heɗo mi ala nana noon o wi ala o wi Allah wi leydi ndi yon feccu banggue laamuɗa banggue mi laamo banggue mi jaaɓi wuro mani ha wuro mani han jeeyi wuro mani ha wuro mani min jeeyi o wi ɓiyam debbo biyeteɗo Fatimata o mi hokkima o wi ala min kam ala e gonmi koye Funta o wi naggane kam Samba nagga dewgal ngal humma fiilali fol laamu Samba laami banggue lamɗo ma yo ɓamti laamu ngu foof ɗum woni ko ɗoɗa ko tiiɗani gorko pullo ni Sambel waɗi jaru ha golle jooɗi peewi Demba Hamme Guissé wagge degge yalla émission o golle ɗe jooɗi peewi meɗan yimɓe heeɓe cuhli nodduɓe jokkodirama e si jewte ɗe beeli daari ɗi mbeɓani tadde wagge degge yalla hunde weeli e kadi darol ngol weeli golle ɗe fof ɗe juɓɓi wadde sehilaɓe ɓe heɓe ketti Demba Hamme Guissé ɗo Daara Jolof ko taari ko Daara tawno kadi kala ko neɗɗo ina waɗa yo taw homo ɗum wawi ko mbaɗata ko haɗum wawi e kadi a ari kadi ɗo ganduɗa hoore maɗa bismaɗa a are radio Ferle FM 94.0 garɗa ko émission men biyeteɗo kawral abeleɗe wadde kawral abeleɗe hannde waɗi ala dawme wadde en beltanima bandiraɓe en beltanima sehilaɓe kala jiɗɗo noddu ene wawi wat 30 107 12 dubal 0 ma jokkodiro Alassane Demel Ba kala ɗo neɗɗo wawi tolnade Mamadou Lamine Ba Dikken to Sengat min mbima jaam hirama jammande o Samba Biram Fatima Sakki Bewɗe en jetti ɗum en calmini galle Abdou Thielaw en jetti ɓen on ko sehilaɓe meɗen Siré Demel Ba min mbima jaam hirama jammande o en jetti sehilaɓe men mo ganduɗa e kam wiyete Samba Goñiɗo Ba bacce heewa ñalade min jettima dendagal funnague hirnague rewa yo worgo en continue tan programme hakkude men Demba Hamme Guissé e yewtana bandiraɓe yewtana ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe gandanɗa hoorema ka nanatnoɓe soɓe nani ɗo yeehi ɗo ha to ɓe ganduɗa hoorema kam wiyete Demba Remo Ba ɓe ganduɗa ka woni vice président comtorial man nokku meɗen beeteɗo Warkok e Demba Remo Ba kadi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo wadde en jetti mo ganduɗa kam wiyete Amadou Ba ɗo ɗo gaynaka Sénégal en calmini ɗumen en juurima ɗum en jetti foof en goppani ha hen goto e Alaji Diala Annabi Ka président comtorial nokku beeteɗo Thiamen Pass en jetti ɗum gori Alaji Ngeli Kuma Djinari Diabba Samba Ndollo Yero Birane ka woni président comtorial nokku beeteɗo Mbuulo en jetti ɗumen dendagal président min comtorial uji fof en jetti ɗumen wadde Demba Hamme Guissé bisimilla ma ana sehilaɓe hamde jammi ɓe en kadi en continue programme radio Ferle FM tawi ko émission men biyeteɗo kawral beleɗe bisimilla ɗo wiyete Mon Jolle ha ɗo ko jawrankoɓe jeeyi ɗo Mon Jolle holko woni Mon Jolle ko kewal firte Sarankullere so wolɓe dawino worde yiɗɓe wone hono waɓe no Bamba Sadou Bouyen ay mi wima jaase worɓe komi yiiɗa darjude kanŋe ɓuurani jamde ɓaleri nafoore ɓuuri ɗum ko daraja holko jamde ɓaleji nafata ko kanŋe nafata jamde ɓaleji mbaɗama jambe toppirama tugaji darinama galleji jamde ɓaleji mbaɗama labɓe darinama worɓe pembirama worɓe kuttirama damiriji jamde ɓaleji mbaɗama sartaji mbaɗama barmeji defirama mbaɗa autoji jolni yimɓe mbaɗa avion ngaji diwna waɗa radio ji haala holko kanŋe nafata wona sinkorede ɓuuri ɗum ko darjude jaase worɓe komo yiiɗa daraja Mon Jolle so worɓe dawi wolde kure caawima e ɓalli mabɓe hankkadi laaɓi wawa ferde ɓalli ɗi ko nebam keccam fasnete ha wuula to
to kural saawi ɗo rufe hen ɗum taaya kewal ngal waɗe huttire mana kural ngal yalta ɗum wi mon jolle ko jawarankoɓe jeeyiɗo jeeyiɗo ko joom ñaami golluji en joom kiraɗe en ay min wayani wawi ko fenani waw ɓen gandi jedditita yaware Sayi Kumar Kodda Adama Silman Sire Samba Demba Ali Mutar Ngari Juma Jama Salege Labal o meedi yeejade kono makko jimodiri e ñagondiri e jettodiri e nda albarka gondi koɓe ujunnaji nogaji ɗi solemandi mangu jungo makko ñango ujunnaji joyi temedde joyi solemandi mangu jungo makko nango ujunnaji joyi temedde joyi solemandi mangu caggal makko ujunnaji joyi temedde joyi solemandi mangu goto fof beccum no cuma ene baaliɗo mim ara ene firtu umar o jimodiri e ñagodiri e jettodiri e nda albarka gondi ɓe mbiwol sababu mbiɗa noon o dokkal waɗi gueɗe tati sa hokkima damnade no wandudema sa hokki guiɗe ma ɓeydi yidde sa hokki gaji ma usta gañgu ɓe jooɗi ha ñalawma tawti bandum fomura mbaɗi fedde gara e Sayi Kumar minen noon ñeñɓe tampini min guila gadduɗa e kono e dokkal ñande fof jaam ñalle moon jaam waale moon jaam hiire moon yimɓe jeeyi kono jahani kono juuɗe leppi leppani o wi hoto dokke ɓoto kaɗeɓe mi janggani e ɓuurana mi yurnaki e hadisa yo neɗɗo bonno jikki janggama nder ɓuurani to bono woodi ni fenoɓe ɗamoɓe natta aljanna mbimo Sayi Kumar neɗɗo ala jogui noon neɗɗo wasata jogui mbimo sa ala e batte noon o wi pucci jaar toon jiyade Allah ɗi kokkon hen ñeñɓe jikka garde moon ɓe mbi sa ala pucci noon naggen kumɗa kono galle ngue aɗa ɓirra mana aɗa yammini sugama mana ene kokka hen ñeñɓe ko jikka garde ma mbimo sa ala nagge noon o wi mbabam daroɗa kono galle ma so pirtugaji aɗa darna galle ba mana ene kokka hen ñeñɓe jikka garde ma mbimo sa ala mbabba noon o wi condi ma hirande pecca hakkude kokka hen ñeñɓe jikka garde ma mbimo sa ala condi hirani noon o wi wuttama jarata juma jama o kokka hen ñeñɓe jikka garde ma mbimo sa ala wutti noon wala mbo sikki ñeñɓe kangaka mo ala wutti ala poos mo ala poos ala jikki mo ala jikki ñaguetaki Asilamen bandiraɓe on nani to bambaɗo feɗɗo ɗo wiyete poye fulɓe poye jawgal ha masinam mbi kodde kol joli kaata sagarayre mum looƴo ono poɗino nane poye kala on bamarankoɓe jeeyi joni en jettima e poye fulɓe ɓe mbiya poye jawgal ko jawgal hodduno e gowla kongal toññini fof ngolo ba ñaama ngal mawni ngal tampi jawngal ummi nder ladde are wuro ene rooƴa ene sekka sukaɓe ƴetti cabbi ɓe ndirani jawngal mawɗo goto ene jooɗe korayi pullo o wi he sukaɓe ɓe daari o wi keɗe seeɗa mbi ko noon jawngal de ne andi ko wonan ɗum wuro ɓe mbi eyyi o wi jawngal ngal ne andi ko wonan ɗum e wuuro keɗoɗe ɓe keeɗi jawngal ngal sekki o wi ngal ari ko wullitade ƴeewe sagataɓe danda ngal sagataɓe ƴetti fetilaji e jamɓe o wayno mana alaji jala yiɗɓe wune yiɗaɓe bandumen o gorko pullo jiɗɗo woni jiɗaɗo e bandumen jiɗɗo ñeñɗa natti sikki o wiyete hokka jala hokka dembamme jala firno ɗum e dembamme bisimilla mbimi jala so Allah jaaɓi ndi gaari Fouta yiyat ɓe ƴetti jamɓe mabɓe ferilaji mabɓe ɓe ndewe jawngal ngal so ngal daɗiɓiral ngal ngabba dowlel ngal sekka
soɓe ngari ngal rooƴa ngal faye leydi haɓe jetti mana sabbunu maggal jawgal ngal mana sekki ha ɓoyi deƴƴi nangue muti tan ɓe coyni ngowla bane ara gitane mbayno lampaji jawgal ngal sekki to sekkannoɗo ha ngowla ba yetti mana naati nder leydi e gaska mum jawgal ngal deƴƴi ɓe leeli ha weeti kadi leydi deeri ngowla ba yalti jawgal ngal kadi woni sekkude ɓe gandi jawgal ngal wullito ngowla ba ɓe mbaɗi coppuli dawaɗi ɓe mbari jawgal ngal mana ɓe mbari ngowla ba ɗo fulɓe tanni ɗo ɓe mbi poyi jawgal ha ɗo woni sekkago jawgal ngal bambaɗo makkaña oto wat wima sa selade ɓardude mi kolli ɗum heddanta fulɓe sirlu ha a nani ɗo ha noddi joom ñam golluji en tiɗe noon bambaɗo wimo so ullulu rewe mana guetogal rewe tenoy ko ƴaroy to ɓe majjiri ɗum sa tawi ñeño no yenna tan heɓani tim moƴƴo wonno fof rufannomo wuuro ŋuuñi ɓe mbi ko ɗum woni inde babam helde kono ko babba dartanmi suudu fof noon mboɗo yiɗi naade kono suudu sakke ɓuurinimi mi hol sababu o somi tawani toon nguru kecco mi taw toon nguru jorɗo walla mi tawa toon lakkunde minenne de suudu fof min jiiɗi naade kono suudu ɓi moƴƴo ndu ɓuurani min ɓe wima so guertogal rewe tenoyo ko ƴaroy to ɓe majjiri ɗum golle jooɗi peewi Demba Hamme Guissé téléphone o mo waɗi caɗele seeɗa tan so wonani ɗum a jokkodirata yimɓe ne hannirta ni Djiena Amadou Ba to nokku beeteɗo Koyli Alpha wuro Alaji Koyli Ba kadi ko waliyu Sénégal fof ne andi ɗo wiyete Koyli Alpha ko ɗon kurko debbo o noddi en e kadi wi Koyli laaɓe hannde heɓe jooɗi kamɓe fof heɓe ketti hirde nde sehilaa men jeeyaɓe ɗo nokku meɗen ɗo wiyete Purdi welga Alaji Boubou Guelaji ɓen fof ɓe jooɗi ɓe ketti yimɓe heewɓe noddi way noon ko dokkanɗen ko mintaji koko gasi saabu minuit foti Demba Hamme Guissé holko mbaynorta daranaɓe holko mbaynorta kadi département de Linguére a Jolofnaɓe Demba Hamme Guissé holko mbaynorta bandiraɓe eyyi Allah jarama mbawmi wiide yimɓeɓe tan ko joni garmi mi salmini yimɓeɓe mi holliɓe mi naati leydi ndi yidde yillade nokku o e andude yimɓeɓe gandami won noon ene joguiɓe kawramme mbiya an kam mate ka jawɗo to amen to an kam ko hanma arde to amen to mi wiya ha mboɗo yiiɗi arde so Allah jaɓima mi ar Allah waɗi noon pullo biyeteɗo Bamba Sow lobbudu mana ko ɓi Sadabou Sow o heeɓi numéro aji téléphone amen nder bandaji am e 2STV o noddimi o wimi Demba Hamme mboɗo yiɗi gara koɗoɗami mbimi so Allah jaaɓi o rewi hen o woppani fodde lebbi 7 walla 8 mo noddami ha ɓooyi mbimomi sa wiyama guesa ma ɓendi a soñani a dawrani coñal a hoolaki kalɗo walla a hoolaki guesa ba dawmi noon salminoydemo garmi jettimi to galle ba makko ɗo o jaɓɓorimi otoji toɓe mbiyata Kiri Sar Mercedes uji jaɓɓimi ha naati galle ba makko ɗo tawmi amo humi ngaari e bandi kano warinimi ngaari o hokkimi ngaari soyo o hokkimi temedere ujunere o wimi Demba Hamme min ɗum noddirnomami mbasa yawde noon mbimi ala so dimo hokkima mana dokkal kokkuɗami ngal so dimo hokki ɗum ñeño wiyata mbasa yawde mbimi noon ɓaari Allah waɗi ɗum mi refta ɗo e nokku he mi yeeyi yimɓeɓe jiyami hokko yimɓeɓe mbiyata mate mi yaw daara ko mi yawani pullo hay goto soɓɗiru añade wojere so wona addornu jeygue min calaki fulɓe so wona mo hokkata min kono hay ko fullo goto mi yawani joni noon garmi tintinde yimɓeɓe mi naati leydi ndi so Allah waɗi kadi mboɗo yalta leydi ndi mami wayno yimɓeɓe mi jarna mana moƴƴuɓe am e yimɓe heddiɓe fof ko heddi tan mboɗo andina yimɓeɓe mi salminiɓe mi juurimamaɓe mboɗo galle Alhaji mana Mody Samba Ndiaye ɗo to galle Mayram Guissé ɗo galle ceerno Ibrahima Diop ɗo so neɗɗo namnima adresse am tawatam ɗon walla galle mana Mamadou Dia ɗo
gorko pullo moƴƴo tedduɗo rewɗo Allah jarama ko ɗum jinnomi haalande julɓe ɓe mi salmini mi juurima e bambaɗo ko Alassane Thiobberi Ba to Hamaraɓe boyngal golle ma jooɗi peewi Demba Hamme Guissé Allah jarama a haali ko waɗi fayida bandiraɓe kettima saabu heeɗi kadi nodduɓen to nokku meɗen beteɗo Battal ɓe mbiya ɓe cukalno won daari e si kadi ɗum ɗon kadi ala saaga ma en tombide kadi émission ngaji goɗɗi wadde en jetti ɗumen en jetti Demba Hamme Guissé en jetti kadi mo ganduɗa kawete Alassane Thiobberi en jetti kadi mo ganduɗa hoorema kawete Modou Ndiaye Demba Konté en fof en jetti ɗumen ɗumen jettana hannirta ni noɓe tawra golle ɗe en calamani ɗumen hen ɗumen jetta hen ɗumen calmina hen ɗumen kadi juuro ha no feewi on nani Demba Hamme Guissé ko yewti ko ɗo a nder radio ngo o nder Jolof ɗo rewi ɗo ari e nder dongre nde salminde Jolof naaɓe salminde Dara naaɓe salminde département de Linguére ari ɗo radio ngo ko nanateno ɗo bandaji mum kewɗi heeɗi ɗo e kadi yimɓe kadi koɓe nanatnoɓe ɗum wadde Demba Hamme Guissé boni ɗo face stas Bassirou Sidi Ndiaye galle Modou Ndiaye ɗo ɓin ɗon galle mo ganduɗa hoorema kawite Mamadou Mody Dia sika ari ɗon sika aɗa yiɗi jokkodiro Demba Hamme Guissé ma mu jokkodir nay numéro téléphone 77 numéro mum ko 77 618 88 78 o woni numéro Demba Hamme Guissé kala cohluɗo mu jokkodir yo noddu oɗo numéro téléphone wadde walla gara ɗon ɗo galle Mamadou Mody Dia Mama Dia mo ganduɗa hoorema ko kurko moƴƴo julanke kadi ɗo a daral Dara sika ari ɗon ma ɗon taw Demba Hamme Guissé wadde ɓoyata seeɗa wadde ko heddi meɗen ndi en directeur programme waɗa ni en ha jokkani en minute aji saabu minute sero minute ponnoɗen tasde e si noon jokkani minute aji ɗi ha ɗum ɗo foof ha darol ngol wawi gasde wadde Demba Hamme Guissé golle ma jooɗi peewi en beltima en beltani dendagal bandiraɓe sehilaɓe golle moon jooɗi peewi Alassane Thiobberi min beltanimama ha no feewi hoddu ndu weeli fulɓe kadi nayima sinno wonano téléphone o hembo waɗi tardement seeɗa ma andu yimɓe hande heeɓe ketti on ha no feewi no hannirta ni te noon golle ɗe jooɗi peewi on jarama ɓe jeeyi haɓe naate ladde Allah jeerede hamboɗe hammadi ba e buubu keɓɓe rewi ɗum amno ko dole muɗum fonno soppere kangguira haari no feewi silama ɓeyraɓe